ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni toggaloya nanka FM yelo FM kidira FM capitala FM haalirde jabiga tare radio tata Cheikh Oumouroula Foutiyou Tall radio pinala Nioro ko waktu yoni hato radio jabiga e ko taari ɗum kala en jiya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal Sénégal naɓe finoɓe toggabo ha toon to Port-Gentil subaka hannde o yoga e mabɓe guddi nokkuji mumen ha caggal juulala tisbar gam hollirde ɓe mette mabɓe faade wargoji batteɗe e kala saaha ɓiɓɓe Sénégal naɓe wurde toon to Port-Gentil to leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi holliti ma darnu cadal gam haɓade kala keni wiye heedama heedago kam e leñamago ha tenti ko fate banggue on ɗaɓɓo golle so tawi ala jungo to leydi Mali wonande laamu leydi ndi ha tente koninkoɓe leydi ndi faama yeddi ha memi leydi gam wiyede wargoji tuumaɗi ko kañumen mbaɗi kolliti juuɗi men moddani hen hay seeɗa to leydi Guinée Conakry hewɓe taweteɓe leydi ndi hanki kolliti metti mumen e kulhul men erima laamu leydi ndi caggal ceergol no fewi maaro nebam kam e sukara kala jonde to Côte d'Ivoire hakkude Jean-Claude Kassim o CEDEAO hakkude men laamu leydi ndi gam yurnitade ko fate banggue golle hakkude mabɓe baada woni banque Afrique naɓe darnude lawol yangara hakkude Abidjan kame Lagos to Zimbabwe woni toon ko guyka nayyi jokkodiral hakkude leydi Zimbabwe kame Botswana gam oɗo saha darnude catal kabatongal dahagol walla kongol jawdi kabaruuji men manawena to Algérie kame RD Congo ha to Cameroun kame Centrafrique ma en jaaha toon to Russie kam e Ukraine musidɓe tedduɗe wotto goɗɗe joni jañoɗen fulɓe mbi ko hoynanteno so saami foti ko hoccede korenteya ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hoore muɗuma korenteya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet iwren ko tokkordinoro way tan kono haako wargani a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa safo an donkuɗo yo ƴiƴa mum dog e nder ɗaɗi muɗum jogiiɗo caɗele ɗaɗi jaaɗo ha wofɗi mo koyɗi mum musata jogiiɗo AVC jogii cardiaque mo nangata taare ɓandu wuleru jaaɗoru jottiɗo jokkata enɗam yahata juma e jama ngam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya hewɓe ceetima gila jokkodiri e gorel teya dañi jaam dañi afiya gandi koɗo hen ha ko iwruken to koridinoro ko kawisaji Allah e bawɗe Allah sa yiɗi hebde hen ko laaɓi so tawi koto leydi Congo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa ko Ibrahima Sow jokkodirta 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗo andirede Alex mbatta ko +258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France Haruna Ngaydo 00237 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com sa jokkodire ɗeɗo hene tonggode kala ɗo gonɗa ma jokkodire gorel teya ha mbawa yitude hen hoore maɗa
kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare sappo e jeegom mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba no mbirunoɗen e gardidi kabaruuji men Sénégal naɓe finoɓe to Gabo ha tenti toon to Porjanti Ñalawma hannde o woni subaka hannde alarba yo gay mabɓe gudditani jeeyirɗe mumen kame nokkuji mumen kala ɗum noon ko hollirde mette mabɓe e sunare mabɓe wonande e kala saaha sukaɓe Sénégal naɓe wareteɓe toon walla ɓen Sénégal naɓe e kala saaha yadeteɓe toon mbaɗe e mumen gueɗe ɗe pewani ɗum noon goto e mabɓe kala uddi demude mum ha juulal tisubara caggal ngal ɗon juulal tisubara ko nden oɗo henna suka gorko jeyade toon to juude jaaɓi mo ganduɗa barade toon ñande alet jawtuɗo heno joski mum juula wira kono kadi goto mabɓe kala ruttiti e nokku mum gam uddidde e eradeɓe wonande laamu leydi Sénégal kam e ɓen daraniɓe ɓiɓɓe Sénégal naɓe taweteɓe toon to Gabo kala nde mbawata daranadeɓe hen darde tinde lang nde tawnoɗeɗo hen gueɗe e kala saaha ne kewi wadde teni kadi so mbaɗi heewi wadde ɗum ko yimɓe hewɓe kono ko gotel tan heewi nanguede udde so ɓooyi kadi acce heddiɓe kadi jokka wadde ɗen gueɗe ko ɓoyani ko tan won gorko mawɗo jeyaɗo to nammarel taw kadi ganduɗa ko gurnoɗo toon to Porjanti kañumne wara e nder boutique mum e gueɗe teskaɗe e kala saaha ene mbaɗa toon ɗum jeeyi sababu kamɓene ɓe kolliti en sunare mabɓe e mette mabɓe kala nde ɗum ɗo hen dartoto ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwawa dendagal ɓesguji mabɓe kala nde jomiraɗo yurmoto yaafo ɓen yaltuɓe aduna ɓe adda jaam e kisala e nder pittali ɓerɗe ɓen ɗanniyankoɓe hay joɗiyankoɓe kala ha moni kala ɗo woni fittandu mum wawa renede oɗo saaha mo gonɗen dawrugol e nder leydi Sénégal ɗum woni ko jaydel ɗi kala kimmirani ha tenti ko fate banggue ɗon ɗo ɓatti ko fate sumgoji sarɗi yankoji gonɗi e heɓanede kikiɗe hanki o Mimi Touré gonnoɗo hooreji jagorɗe hoorejo leydi Sénégal hanki nde waɗi conférence mum hakkude mum e jaydiyankoɓe yaltini ko guuɗi gulɗi jaw farnude yoga e landaji biyoji ko fate banggue kuuɗal parrainage yo itte ha laaɓa baɗinogal e nder leydi ndi wo holliti so tawi woni coalition ngaji dendinɗi sembeji mumen ha tenti walla landa ronkuka iddude kene fota wonde kene fota wonde daade jonɗe no fewi gama wawde jeeyede e ƴamoɓe wonande sarɗiyankoji fotani kene tampina yimɓeɓe ko wona ɗum ko kadi wonande ɗum haɗani sumgoji hitande ujunnaji ɗe sappo e jeenayyi wadde hay goto haalani ko jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen hewɓe ne mbiya ko fate banggue parrainage yo itte ha laaɓa mbete jomumen ko alaki koye mumen ko wona ɗum ko arti ko fate banggue Ousmane Sonko mo ganduɗa hewani siltude no fewi yoga e ɗemɗe ɓen wenande ɓen dawriyankoɓe ha e jaydiyankoɓe kala hanki noon wo holliti nde Ousmane Sonko ƴetti rendez-vous ne yaaha ɓoosuyede nde wona landa Benno Bokk Yakar ƴettinimo wonande oɗon rendez-vous ko kanko tigui yaɓɓi koyɗe makko yeehi ha toon ɗum noon firtani wiide ko dawrugol woni ɗon wona politique wona haydara kanko nawi hoore makko yeehi ɓoosoyede ko woni toon ko kanko waɗi ɗum toon gueɗe kewɗe kanko on Aminata Touré o arti ko fate banggue koñinkoɓe leydi Sénégal jeeɗiɗo nangganoɓe taw nangguno ɗum ko rebel mo Casamance ha ganduɗa tato mbasi toon pittali mumen ha hande ɓe nanani sawtawol Ousmane Sonko faade e hollirde hen mette mum haydara ala ko woni hen nde tawno o holliti on ala kala ko waɗi ɗum so wona hoore muɗum on noon wawata jogade leydi ɗum ko konnguɗi hanki gulɗi jawɗi o yaltini ha joni keddotoɗen koye leydi Sénégal gartaten koko fate banggue Ousmane Sonko maire wuro Ziguinchor wo holliti ko fate banggue wadde déclaration hollirde jawdi makko kala ɗum o waɗata ɗum ko yontere fande nde tawno eɗen gandi lofna ko ɓen goni tambiɓe kala ko fate banggue yurnitade mboñaari walla guyka jeeyi laamu holliti ma o wat kala kani wiye jawdi makko o hollira ha laaɓa taw haydara ala ko suuɗata hen haydara fiyande wande toon to Casamance taw kadi waɗi ɗum ko koñinkoɓe leydi Sénégal
oɗo saha ngam yidde hiwtude ɓen roɓe laaɓe taweteɓe toon e kala saha pelɓodiral ne heewi wadde hakkude mabɓe armée leydi sénégal gonɗo toon jeeyi sababu nden fiyande wande alende nde jokki ha altina kono ne kadi henke hoore mum wonande ɓe bonni base goɗɗo taw ko Salif Sadio ko wala ɗum ko noon comité wonande catholique en taweteɓe toon doggoɓe koyɗe jaama ɓe erima nden fiyande yo darto ko ɓuuri yawde wonande ɗen gueɗe ɓe mbawa jokkitirde ɗum koyɗe jaama to sénégal keddoɗen ko fate banggue arnaka guyka nonne kadi ko fate banggue fonciére wonande maire mo Sindia kam woni teɓaɗo hanki woni ceerno Diagna teɓama hanki taw jagguimo ko gendarme aɓe kanko noon koye benno jeeya gam tumede ko fate banggue gueɗe leydi kene jar mum wonoya milliard piccal jeeɗiɗi woni ko dirtini tawi e juuɗe ko wawi wonde kala ma en garto e oɗon kabaru maire mo mbawa woni Abdou Karim Sall ɗo wonno 34 wonande agent liggotoɓe e oɗon mairie hen temedere kene foto wonde temedere kene foto won jafoɗon kene wona temedere e capanɗe tato e jeetato woni riwaɓe e golle mumen ɗum noon jeeyi sababu ko caggal nde ɓen kolliti joɗima lebbi ɗiɗi keɓani jebdi men kono wona ɗum fadiɓe ɗon ko caggal nde ɓe mbiya yoɓe gaddu comptoraji golle mabɓe ke won duuɓi jiɗi eɓe golla ɗon ko ɓuuri hen hewde e ɓen ngala ɗin comptoraji ɗum jeeyi sababu noon ɓe dartina ko fati e banggue golle mabɓe caggal nde ɓe gulliti ɗum wonande kadi ɓen gollotoɓe toon jaltini hen haalande mumen wonde ko fate banggue yangala transport e nder Dakar teskama gila ñande alet ɓennuɗo henno ka rappitaji ɗin ɓeydi cogguji mumen ɗum noon yoga e kileneɓe kolliti hen mette mumen no feewi so tawi woni ɓen dognoɓe ɗiɗon karuji rappita kolliti hen beela mum no feewi ɗum noon ko randa point kas bi ha fanma padduwa ɗo yoɓeteno buuɗi 15 hewɓe jooɓi ɗon ko buuɗi 40 kono kadi hewɓe hen kolliti hen mette mumen no feewi to Sénégal keddore jeeyeten ko ha toon to Nioro wuro wiyetego Kero Samba Ka ko gorko jaranoɗo e duuɓi 49 no tottoɗo Samba Diallo kam weddi hoore mum e woyndu caggal nde pompieri ko ɓen mbawi yaltindemo kono wo heddodaki e wonki makko kono teskama o wonano karɗo cellal no feewi to banggue haqillo ɗum jeeyi saba o weddi toon hoore makko jeheten koyeɗo hen kabaru mettuɗo no feewi mo gonɗen haalde e ɗiɗo hen dumunaji kala toon to Kédougou koye nder région mo Kédougou cukalel biyeteno guela lasana wage majjino guela guila tan sappo lewru mars taw kadi ganduɗa ko jaranoɗo e lebbi woni hen mbi ko lebbi jeeɗiɗi woni hen kolliti ko lebbi sappo taw jalde nene maggel jofni guel ha guel ɗani sanga 20 heures juulal gueƴe nde yumiraɗo yeehi boutique sodoyde kosam ɗaccuno guel koye suudu mum aguel ɗani woni on yumma biyeteɗo Aminata Sow nden wo arti wo tawan ɗon ɓinguel makko wo noddi joom galle makko haalani ɗum ɓe noddi gendarme kame wufinoɓe wuuro ngo kala ɓe mbaali ko yiilade kene wona balɗe 4 ha 5 aɓe jiilo ɓe battidi ko tawde guela hecci hanki o e nder woyndu ndu woɗɗani galle mabɓe sappo mbi noon yaltini guel cukalel guel heddodaki e wonki maggel kowona ɗum kono e loskoji baɗaɗi nanga ko nawlum oɗon debbo ñalawma hanki o kadi nanggama debbo goɗɗo mo tumda kanko on baɗɗo ngal ɗon baɗala ɓe tawe e juuɗe dadiɓe loskoji ene jokki e ɗiɗon fannuji kabaru goɗɗo kadi mo welani ko toon to aéroport mo Yoff Bawol laaɗi diwoje ngal militaire woni ngal Paul Sédar Senghor wonande pavillon présidentiel gonnoɗo e fewnede ko on tigui yani wonande bildi mum yani e goto e ɓen masoŋeɓe woni se Thiama on noon wasi en fittanum goɗɗo o noon gañima hen nawama to hôpital to Kolda catal bitengal kadaf ɓe kolliti kamɓene ɓe kolliti wonande ɓe juɓɓini ñalɗi ɗi ñalɗi noon ko ñalɗi ɗi ganduɗa rokkirde ƴiƴam wonande beele wallidde boñ ƴiƴam mo hôpital mo Kolda ɓe dañi kene fotto wonde temedere pos ngam wallidde oɗon banque ha wawa yitade hoore mum subaka hannde o wuli jaw toon to Diamniadio ɗum noon ko hakkude syndicat des enseignants
professionnel hakkunde maɓɓe dadiɓe ɗum ko caggal nde ɓe jinno yuɓɓinde toon conférence maɓɓe de presse ngam huccodirde e jaydiyankoɓe hollirde wonande gollorgal ngal angal laaƴi no fewi tene kadi koɓe gulliti ko kala ɗiɗo dumunnaji ala ko gasi hen kono wattidi ko police sorde maɓɓe gaz uji ɗi hinde lacrymogène ha ganduɗa moni kala yatiri hen banggue muɗuma ɓe dawriyankoɓe ene kala wonande parinage yo itte ha laaɓa ɓe ene kollita ma mbaɗi hen seppoji men ɓe ene kala goɗɗum ko fate banggue sumgoji hitande ujunaji ɗe nogas ɗiɗi taw ko sarɗiyankoji coalition taw ganduɗa ko landa buntu bi ɓen subaka hande o joƴƴinoyi caution mumen siftindon jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu hollitino caution wonande jiɗɗo kay ƴamde wonde sarɗiyanke kala koma joƴƴina 15 million kamɓe ɗon ɓe joƴƴini to keesa cdc to caisse cdc ɓe joƴƴini ɗum toon oɗo saha mo goɗen taw koye sete timmuɗo no fewi ɓe jaadi ɗum noon siftinon bonto bi ko 15 landa renti ɗon gam wonde landa goto yidde wonde kay dañde sarɗiyankoɓe yonde e nder leydi sénégal sen gewi to leydi sénégal koto mauritanie paɗen batu jagorɗe hanki horejo leydi mauritanie woni mohamed cheikh al qaswani batu hanki jagode wo holliti mawdarno catal jurnittongal caɗele ɓiɓɓe mauritanie naɓe ha tenti noon ɓen finoɓe toon to kerola hakkunde leydi mauritanie kame leydi mali caggal daranade caɗele gonɗe toon e yurnitade kala saaha no yimɓeɓe jarata eno gartita ha ɓuura jogade ndenka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi batu jagorɗe hanki discours mawɗo leydi o mo wanno e mayirɗe hitande walla ni hitande mayde nde ko hollitino wonande mawo haaɓo kala kene wiye jungo towgo kono ne kadi hay ko fate banggue leñamago e bonnidde culture aji janani kala kono ne kadi wurtinde guure nayeje kala ɗum noon hanki woni toɓɓere ɓurde yiilede e ɓurde haalede toon to batu jagorɗe hanki wo holliti maw darnu catala haɓade kala ken wiye jungo tongo saabu aɗa andi hande sa janggi ha gayni sa ala neɗɗo mawɗo gonɗo dow walla tan bandiraɗo ɓattiɗo a wawata ƴettede e golle koma ndewa tan e jungo tongo ha mbawa gollade ɗum kala foti ko helede ha laaɓa nde tawno ɓiɓɓe leydi kala ndendi gollorɗe jangguɗo kala moni kala ne jogui ndimagu toɗɗede e golle wawa gollade taw wona tan bandiragal walla jungo tongo walla connaissance walla gandodiral walla tan goɗɗum so tawi heɓani ɗum mayata ko less aɗa ifñe ɗum woni ko yiiɗi daranade gam ittude ɗum kono ne kadi e leñamagu walla bonnidde culture aji kam e pine janane kala ɗum woni hanki toɓɓere ɓurde yewtede toon nokshata bismima wonande banque nokshata banque mauritanie jaɓɓima wonande sete timmuɗo no fewi taw on sete noon ko banque afrique sim banque ɗum noon ɓe jettima e jaɓɓogol mohammed bismago mohammed wuld mohtar on bismi directeur général wonande banque africaine taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo ismaila camara kettuɗo to banggue commercial ɗum noon ko gollodiral e jokkodiral hakkude banque aji ɗiɗi ha ɓuura ɓattodirde hakkude mauritanie kam e oɗon boñ ha ɓuura wawde yarude yeeso jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mo leydi mauritanie woni wolde marjoga caggal jillu mabɓe toon to hawdila chargui gon julluɓe kolliti ɓe ɓattima ɓiɓɓe leydi ndi kala tene kadi ɓe podaniɓe ndenka e timmuka no fewi wonande ɓiɓɓe mauritanie naɓe finoɓe toon yo hoolare ɓen ɓeydo kono kadi gon jilluɓe jillima yoga e guure tawite toon ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen wonande ndenka e kisal ma ɓeyde tene kadi ha tente ngun kono tafangu hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe gam jokkude loskoji mumen e tambade ndenka e kisal ɓiɓɓe leyɗele ɗe kala ha joni to mauritanie keddorɗen jeeyeten ko ha toon to Nouadhibou rewɓe hewɓe ceppi toon ñalawma hanki o gam moɓodiral rewɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi toon to legal altrahela ɓe kolliti mette mabɓe no fewi ko fate banggue ɓeydogol wonande cogguji toon to noksoɗa ɓe kolliti kala kay ko dokkeɗa e dépense yonatama ɗum noon ɓe erima laamu ngu nde wawata ustude wonande gueɗe kala kene wiye cogguji ɓeydiɗi e nder oɗon diwana jonde hakkude jagorɗo awo woni wuldu el jeyni hakkude mum
e ambassadeur mo leydi Amérique woni madame Cynthia jonde maɓe hanki ɓe kaldi toɓɓe jaaƴi hakkunde leydi Mauritanie kame Amérique ha tenti noon ko fate banggue États-Unis d'Amérique ma wallit leydi Mauritanie ngam rende maaje mum reena liɗɗi mum wonande ɓen wujjoɓe taw ene jogui batoji mawɗi ne gujji toon naata kala saaha keeri leydi Mauritanie ngam wujjude hen liɗɗi kono kadi ɓe koliti men ballu leydi Mauritanie ha mofta ngaalu muɗum walimo trésor mora hanki woni wuldo abdi hanki batu mum toon to wali muɗum o baddi e ɓen gollotoɓe e wali makko kala ha tenti noon gollotoɓe gollorɗe laamu kala yiddemo noon konde ɓen ɓurata ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi no fewi ha ɓuura kadi ɓattitade finoɓe toon ɓe so tawi neɗɗo arine addi haaju onon joɗani ɗon ko on garɗo bismoɗemo jaɓoɗemo kettoɗemo ha ƴewon ko yiɗi famminde on ko mballon mo hen ko ɓuuri yawde nde tawno so tawi wayi noon tan golle ɗe kala jarat yesso kani kadi o holliti hewɓe garata e heure woni waktu kota kadi ko adi uddugol bureauji mumen ɗum noon omo wasi ɓen kala nde ɗoftoto heure uji men kimmirana golleji mumen to leydi Mauritanie ñalawma ñeñal kame pinal rewɓe soninkoɓe yuɓɓinama ñalawma hanki o toon to Nouakchott ɗum nan ko ñalɗiɗi ganduɗa fuɗɗi ɗum nan ko ñalɗiɗi ganduɗa ɗi puɗɗima toon ñalawma hanki o e tawtorede koolaɗo kuuɓal wonande jaagoɗo rewɓe kame sukkaɓe woni Sadafi wulde siidi holliti ɗum ɗo henna ko pine e ñeeñe waɗɗe ƴellitede ha ɓuura ƴellitade ɗum waɗi ko ñalawma hanki o toon to Nouakchott hanki accident musɗo waɗi lawol Nouadhibou hakkunde camion goto mawɗo no fewi carsuɗo ha teddi hakkunde mum e Corolla no hakkunde mum e Corolla 2012 kanji ɗiɗi natodiri on Corolla noon ne jolluno kene fotto wonde rewɓe tato kame worɓe ɗiɗo gañimi hen gañande musde no fewi kono noon waɗani hen basɗo fittando muɗɗum kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. kabaruuji mene ɗemngal pulaar sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali caggal nde tuuma koninkoɓe faama ne mbaɗi gueɗe ɗe payodinani e nder leydi to wonande tuumede nangi toon hewɓe no fewi to ene kadi kaɓɓi juuɗe men caggal dutti kadi mbari ɗumen duppi ɗumen mbaɗi ɗumen e gasɗe hakkunde toon to Dogfira hakkunde mofti kame jenne ene tawi nder diwan mo Dogfira ɗon noon hollitama hen e nder nampala e hoore muɗum vidéo goto pilmaɗo to vidéo haalata ko pulaar ne haala ɗeɗo golle cofɗe ɗe ɓe mbaɗi ɗe wona golle joɗɗe ene kadi ne haala bambara on vidéo noon yirlima no fewi ha e ɓoggi karalle kala yeehi noon ha yettoyi pelle daraniɗe haqqe innama aade e nder windere nde kala ko wona ɗum ko état major général armé leydi Mali mo faama yeddi ɗum hanki ha memi leydi lawƴi ɗumen ha laaɓi ha wayno duule walla wayno galasa holliti koninkoɓe leydi Mali darani ko yidde faabade ɓiɓɓe leydi ndi kono wona ɗeɗo henna gueɗe ko wona ɗum ko pelle daraniɗe haqqe innama ade ɓe kolliti e nder lewru décembre hitande mayde ɗo hen nde woni hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kene fotto wonde temedere e jeeɗiɗi civil warama e nder leydi ndi taw kadi jeeyi sababu mayde mabɓe ko hakkunde pelle joguitiɗe nottotoɗe jihadiyankoɓe kam e koninkoɓe leydi Mali ko ɓen jeeyi sababu haɗin pittali keddi hen kono kadi ɓe jonnani ɗum hay seeɗa finoɓe to André Bougane ɓenne kadi ha hannde ne jokki erade laamu leydi ndi ɗum ko caggal ñande alet jewtuɗo henno woni l'organisation état islamique caggal nde ɓe naati wuro ngo jeere nde ɓe gitti kala koɓe kaajano gila e maaro ha e gueɗe goɗɗe kala e butikaji koɓe gitti ko kala ɓe gayni ɓe mbaɗi hen ko jeygue ɓe duppi ɗum kono ɗum kono ɓe dokki finoɓe ngoɗon wuro ngo balɗe tati ne jaltata wuro ngo so jaltani wuro ngo kala ko dañi hen kañumen dañi hen wonen piya toon piile musde no fewi sosoɓe kam ɓen mbaɗa tan ko pucci ɓe mbaɗɗi ɗumen tan ɓe dogni ɗumen haaɓe tampi woni hen kadi ɓe jooɓi toon pittali mumen ɗum ko caggal jangu mabɓe nokku biyeteɗo Tamalla goto noon e pinowo toon to André Bougane holliti hanki wonno ko Tamala hande noon ko André Bougane janggo ko holton ɓe erima laamu leydi Mali nde ɓurata
ɓeydude sembe mum no feewi kono kadi hollirama hayso tawi woni won dogɓe e diwan o ko wayno sar ɓe kam dogani nan toon keddi ene padi haaɓe garta mbawa sippirde e mabɓe teni kadi koɓe fooloɓe ha joni to Mali keddorɗenam jeeyten ko toon to Kulikoro ñande 14 nduɗo hen lewru wonande service tan mbiɓe santé wonande nokku o ɓe kolliti cimtol hitande ujunnaje 2021 ɓe kolliti kene fotta wonde 50 debbo wasi fittandu mum taw koye jibinirgol kene fotta wonde ujunere e temedde jeeɗiɗo e 60 tiggu jibinaɗo ɗon e ɗon wasi fittandu muɗum taw ko mankugol jogade juɓɓudi ko fate banggue ɓen rewɓe jibinoɓe kame sukaɓe jibinteɓe kene fotta wonde 385 ɓinguel ngel timmani foti waɗede koye coiveuse ɗum noon ala wasi fittandu mum ɗeɗe gueɗe kala ɓe eri laamu ngu nde ɓurata wawde yeeƴade ɗum ngam wawde faabade cellal ɓalli ɓen ha tenti e pittali ɓen mayoɓe ko fati e banggue jibinirgol kam e jibinede kala taw kadi timmani walla ni jomni timmi kono kadi ene manki ko fati e banggue yoga safaruji otoji camion ngaji remorki kewɗi jukinoɗi keerol hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire gila tan ñande 13 lewru janvier keeɓi yamirore ɓayde kay koɗi carsuɗi haaɗi teddi ko wayno ciment e gueɗe goɗɗe kala yoɗi naat leydi ndi jaɓani ko wayno Bamako ganduɗa ken wona lebbi ɗiɗi kanji kala en dardi e sarseji majji tedduɗi ɗum noon ko gila 9 lewru janvier ɗum waɗi kono noon ɓen keeɓi yamirore ñande 13 nduɗo hen lewru sengiwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry hewɓe hanki erima laamu transition oɗo saaha nde wawata yurnitade gueɗe gurdam leydi ndi gam holliddeɓe wonande o saaha ko fate banggue guura ene seeri haɓɓurti ala kala ko memoto hen ɓe kolliti so tawi wonti ko bidon nebam mo 20 litres ne yaaha ha yettoyo ujunnaje 2,400 mbuɗu so tawi noon woni ko saka maaro oɗo saaha ene seeri ha ɓurti ne yaaha ha ujunnaje 4 pawɗe so tawi ko sak sukara ko ujunnaje 5 ɗum noon ne seeri ha ɓurti aɗo saaha yiddeɓe ko nde laamu ngu wawata yurnitade ɗeɗon gueɗe gendarme ɓe ɗiɗo kañumen mbiya teeɓa ɓe nanguira ko guyka hen goto chef Souleymane Keita kañum nanguira ko waddude malde kame bandiji e kala saaha ne rokka bandiji ɗi peeje no jannirta e boutique aji wiyama teeɓa ñande 26 lewru février ko nden wonde o nanga goɗɗo on toon to Sigiri goɗɗo koto kanka kañum nanguira ko fati e banggue kaɗona guyka heddiɓe ɗiɗo kadi nangama kono ɓen ko civil en nanguira ko ɓornade teniji koñinkoɓe e kala saaha holɓinde yahoɓe booli jaggude otoji yaade boutique aji jagga wiye koye men ko koñinkoɓe ko wona ɗum ko oɗo saaha laamu ngu darima gam yidde haɓade ɗeɗon gueɗe ha iwa ha laaɓa sengiwi toon to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire conférence kaldigal hannde hakkude wonande Jean-Claude Kassi Barou woni CEDEAO hakkude mum e Abidjan ñagam darnude lawol hakkude Abidjan kame Lagos taw kadi waɗata finance ngolɗon lawol ko baat woni boñ Afrique naɓe woni banque africaine ɗum noon ko yidde hutorade lawol ya ngara juɓɓugol no feewi taw kadi ganduɗa ngol lawol waɗata ko 6 voies ganduɗa otoji kewɗi mbawi rewde hen ha ɓuura wawde newnude ya ngara jokkodiral guilay marchandise ha e jeeygu hakkude CEDEAO kame leyɗele mum kala kadi kene wona leyɗele 5 ma ɓuura wawde hutorade ngol ɗon bolol ko wayno Togo Ghana Benin noon kadi ha fenma Nigéria kam yoga e leyɗele kettuɗe e ngol ɗon bolol kala nde tawno yiyande CEDEAO ko ɗo ha hitande 2015 taw Afrique mo CEDEAO kala wonti bolol gotol kala ɗo yaha daftata ko ni an e jawdi ma kala to Côte d'Ivoire keddana joni Aïcha Kone yimyanke ngana kewɗo mo ganduɗa hande inde mum e photo mum ne jeeyi e nder réseaux sociaux wiyede sellani won hen mbiya yalti aduna ñalawma hanke o 15 wo joɗodima e jagorɗo beldala leydi ndi woni Kouadio kano ɓe dañi berte ɓe dañi joɗodade hanki jonde yewtidde ko fate banggue heɓanademo kanko Aïcha Kone wo holliti omo selli omo wi wen on ɓuuri hayre tidde o holliti o woni koye heɓanade ko fate banggue mandittare carriére mo fuɗɗi wadde musique ɗum noon ko jeeɗiɗi août ma waɗatamo duuɓi 45 ko ɓami wadde musique jiiɗo aduna to Abidjan hitande ujunere
temedde jeenayi capanɗe joyi e jeeɗiɗi to Zimbabwe hakkunde mum e Botswana jonde kaldigal hakkunde jagorɗe e gaynaka ɗum noon ko teskede aynaɓe jawdi ha tenti nayyi taweteɓe toon e kerol hakkunde leyɗele mabɓe kala saaha jawdi mabɓe ne honata ɗum noon ko worɓe joguitiɓe gara tan jana e mbaldima nawa jawdi ma ha laaɓa ala ko mbawanɗa hoore maɗa kono kadi guyka ka teskama ne heewi ha ɓurti caggal on diwana jogui ɗum ko gaynaka timmuka kono kadi ɓe kolliti maɓe taf ko wiyete marquage électronique marquage électronique ganduɗa watte koye jawdi ndi kala kay bawɗe wujjude ɗo mbawɗa yaade kala ma yiite ma andi ka gujuɗo a wawata hirsude jeeya a wawata yeyde ɗum woni ko wawi a fabade guyka taweteɓe toon Algérie Abdelmajid Taboun hoorejo leydi ndi ñalawma hanki o haaɗi produit mum yaltude leydi ndi ɗo ha 30 lewru juin gam anda taw hoko jogori kewde caggal teskede oɗo saaha guurane seeri ha ɓurti o holiti ko wayno sukara nonne kadi pat nebam beele kam e wondi e gueɗe goɗɗe kala o saaha woto yaltu leydi ndi taw ha ande holto dari ko fati e banggue yoga e prix ji woto ngakkude e nder leydi ndi to RD Congo ko attaque musɗo waɗi toon woni waɗi ɗum noon ko ADF woni hobel mo Ougande kamɓe jeni toon to Litrui ɓe jooɓima ken wona capanɗe joyi fittan taw ko jambour remoɓe tawiteɓe e nder oɗon diwana Cameroun suka goto Cameroun najo janggannoɗo toon to Ukraine wasi fittanum taw koye nder bombardement Russie wotere ko wona ɗum ko to leydi Cameroun hanki sukaɓe tatto mbasi pittal men ɗum ko caggal nde ɓe guittana hirande wotere hirande couscous lacciri Maroc nde ɓe ñaami ɓe gayni ko ɗon deedi piiɓe ɗin deedi noon ɗaccaniɓe haaɓe nawa to hôpital mo hôpital mo Batori noon tawite ko nder leydi ndi hôpital mo Batori woni hôpital catholique mo Batori wuuro ngo ko Batori ko toon ɓe mbasi pittali mabɓe kono kadi heddiɓe kuuli ñamde nden hirande ko noon rufira caggal nde loskoji mbaɗa hen ko ɓoyani ko ɗum waɗi ɗon ɗo Yaoundé sukaɓe jeeɗiɗo e galle goto mbasi fittan caggal nde ɓe gotti bottari wote mbi yimɓe tan kala nde guittuɗa ñamde hippo ha tiiɗa saabu ligui walla posone walla goɗɗuma ene wawi nadde hen Centrafrique hoorejo leydi ndi holliti ma yuɓɓin jonde kaldigal ko wiyete dialogue national nder leydi ndi kala nogas e goho ha fayma nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen kono kadi tawtorte tan ko ɓen dawriyankoɓe ɓe gonani e pelle joguitiɗe armeji jiida e ɓen dawriyankoɓe joguiɓe pelle taw jogui kadi ko armeji ɓe noon tawtortake ngal ɗon kaldigal jeheten ko ha toon to Ukraine hakkude Russie Ukraine kene fotta wonde million ngaji tato neɗɗo dogui yalti leydi ndi gam teskede ha hande Russie ne jokki jorde toon kure e condi kam e bomboje kala hayso tawi woni kaldigal ɓamti alarba hande o ko wona ɗum ko noon jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Turquie ne tawe toon to Moscou lamorgo leydi Russie ma oya ha toon to Kiev lamorgo leydi Ukraine gam dogde koyɗe jaam e kaldigal ko wona ɗum ko noon hoorejo jagoɗe leydi Pologne ponnoɗo yaade hanki toon to Kiev watti jillu mum hande kikiɗe o ma yaha toon to Kiev gam kaldigal ko wona ɗum ko noon proposition ko fate banggue Russie ko fate banggue gonangal hakkude Suède kam ene wondi e Autriche kamɓe noon ɓe jaɓani ɗum ko wona ɗum ko hoorejo leydi Ukraine holliti yidde mum ko nden ka timmuka nde rokkete faade e Russie taw wona tan Russie nde weela kala ene yana e dow muɗɗuma ɗum woni ngal ɗon kaldigal gongal oɗo saaha hakkude leyɗele mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garanɗe kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiranen